بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. on juurama on jettama ƴeewoɓe TV Pinal. hande eɗen yewtere banggal jewte korka. jetti Allah eɗen joddi ceernajo meɗen Cheikh Imam Hammadou Oumar Sall. fulɓe mbi hoore ngeloba wala koɗɗo e nangue, nden no Sallah jaaɓi o waran o yewtana en e ɓuure korka, kañum e kiiti mum, kañum e sarɗiyeji muɗum. Sallah jaaɓi ɗum o warta yewtande en e nder nde ɗo windande. eɗen mbiya bisimilla Cheikh Sall. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sakiraɓe yiyaɓo Pinal TV, on fuu on calminama, on jewtama, jimoji mon landama, hono no mabbo bodi haaldino inchallah. A weltanama sanne ceerno Sall. So wiyama korka yo dewal Allah manngal sanne, kasin dun ana jeeya e ñuyɗe alsilamaku joyɗe inchallah. nden so ɗum wiyama sikke wala hen ɗum tawrete ɓuure. so wiyama korka ɗum walla lewru korka sikke wala hen ana jogui kiiti muɗum kertaɗi, ana jogui sarɗiyeji muɗum. nden ceerno Sall, hoɗum woni ɓuure korka? ɗum woni lamdol ngol min jogui wittinde e maɗa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. En jetti Allah no kalɗen no oustaz Boli, en jetti Allah en jooɗiki e dow ndewɗo yewtere hannde. Alhamdulillah. ɗum woni jewte korka, albarnamijul khas li ihya ilyali layali ramadan. machallah. jewte kertiɗe wonande wurtinde jammaji lewru korka. Alhamdulillah. Spécial ramadan. nenno alamdi ko woni korka, eɗen mbawi wiide hannde ngo korka. Alhamdulillah. yewtere men du arandere. korka woni tafon fi lugha alkaffu ani shey'i, nantade iwde e hunde. ɗum woni korka. kala ko nantiɗa e muɗum fuu a hoori. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala haali e dow ɗengal Maryam alayhi salam, wakkati nde o yeeso Allah subhanahu wa ta'ala hokkimo ɓiɗɗo o, so warti e muɗum nde Allah yeeso e lamdikimo hono heɓi ɓiɗɗo o fuu, o wiya inni nadartu lirrahmani sawman. machallah. o wiya mi fodnike Allah subhanahu wa ta'ala, min mi kor kaɗo korka de korka haala o haalta, wona honno ñamata. wona o ñamata o yarata. wona o ñamata o yarata. jamil. ɗum kono mum jokka nantade tan e luga woni horde. kala ko nantiɗa e muɗum fuu kono mum a hoori iwde hunde manire nde to lugal arabiyatu. nga hono ga istilahu ka istilahu wonde faamu modibaɓe. ɗum modibaɓe paccitiri hunde nde, golle fuu mo gollata fuu a tawan le golle o ɗo jogui istilahu moɗon, oɗon jogui luga moɗon mo pamro tan e mo onon tan. joni to nahwum koɓe mubtadaw en habaru en ko nandi mo jangguina wonda ɗe kulle o famata ɗum ana selli jaati ha wonno wori. kala golle mo gonɗa mo jalli fof tan joni haalaji mum ɗi watta kamɓe tan warta e majji, a tawi ɗum istilaw. gesilaw modibaɓe ga ɓe mbi ɗum woni alkaffu an shahawata yil batani wal farj min tulu il fajiri li ghurubi shamsi bi niyatin. ɗum to istilaw to korka woni ga istilahu modibaɓe fammuɓe fiqinkoɓe. ɗum woni nantade iwde e tuuyoji ɗiɗi, tuuyo reedu e tuuyo farji. tuuyo reedu woni ñamde e yarde. tuuyo farji woni yiide joom suudu mum e joom suudu mum gorko so debbo fof seeɗa e muɗum gila joom fa nangue sam.
a yiɗi jomum aɗa yetti en ka yotta ko ka wala fa korka timma goppiragamade Allah wona fa korka timma fa ñalawma tan jami fanange sama tan No. jamma probléme alay woni Allah subahanahu wa taala haaldi ɗum nden no ɗum ɗon fuɗɗan min tulu il fajiri li gourubi chamsi bi niya ɓamde guilani nangue ƴelliti faade fa e samoygol nangue fa nangue majja bi niya e niya hunde fuu kina anniya naata e mum so laato dewa so anniya yalti fuu wona dewa Allah san ka waɗi noon tan a ñamay a yara yettaki joom suudu ma ka wona anniya korka latta korka kina anniya naata ɗum ka ɗon ɗi tan a dooli aɗum a doli ni foti Allah dewe ɗe fuu ni way salligi a nangay anniya aɗa juma a looti koyɗe ma a sulmiki fe kefere kana wuuƴo ɓeyde so weeti ka wuuƴoto ka ɗum ka ndiyam tan bonna ndiyam tan bonna wona salli kina anniya natali nen ɗum woni korka to faamu e hono muuri baɓe to caga ɗo naati wi faydaji korka mi sikki korka ka faama ko woni non ɗum woni nantade jokkano pilloriɗa ana wayi hono sa wi korka ɗum woni sawme e arabe joni ana wayi gueɗe ɗiɗe ɗum firtata sawmo so wiyama tan yo nantade jonno ɗum woni korka ɗum wonande korka fuu so a nantima hunde toon ɗum ana wawi wiyede sawmo onon no gaddirɗa misal mariama alayhissalam alayhissalam no fillorini nde o nanti iwde e haala nde nden o wiiri ɗum sawmo ɗum yo sawmo kam mbiɗa hono banggal modibaɓe ɗum no fiqhinkoɓe ɓe kolliɓe mbiyama so wiyama sawmo fuu ɗum woni nantade iwde ko tuuyoji ɗiɗi hono banggal ko ñamete e ko yarete e ko yaaɓete fa hono tawi anniya ɗum ana toon nden anniya o fa ndewa Allah garuɗa ɗon nden ɗum woni istilahu muɗum banggal fiqhi ɗo famam no feewi bisimilla ceerno non toɓɓere ma ɗiɗo ɓerde nde a holli wiide e arkanuji korka nuyle korka kala ko jiiɗa fuu a tawa ana jogii nuyle so nuygel ngal saami fuu ɗum saama Allah ɗum woni koyɗe mum joni ɗum koyɗe mum jokka jami eɗen jooɗiɗo joni dow seesiji ede kili joni fof ende goto taaba ngal ɗo dow muɗum jooɗi nenno hunde fuu nuyle mum ko jogii ɗum watta fa hunde fane daro Allah korka ɗo so nuyle ɗe iwi hen fuu ka bona nenno korka ana jogii nuyle ɗiɗi honno modi baɓe ɓe honno ɓe kaaldino nugel arandewal ngal anniyatu anniya ɗum nugel arandewal korka so haɓɓay anniya no kalɗen joni ƴaɓɓatno ɗum wonta korka laajo tan jo ka a muñi yolbere e ɗomka ka horade sabi de anniya wala to nugel arandewal ngal fof anniya so ngal saami tan golle o fof o sama so anniya wala toon ka ɗum ka ɗum latta ko dewal kasi Allahu akbar latta ko dewal kasi wa yushtaratu fi sihhatiha an yuqi'aha fi lleyli min alghurubi ila akhiri juz'in min alleyli ana sharɗe anniya o du anniya o yana e nder jamma faade fa e samoygol e ɓamde honde nanguigel saami nde a faami fa weetowa walla du ɓamde honde laatade yoga e ley jamma o ɗo anniya ɓamete o fuɗɗan guila honde nangue saami wiya lewru ndu dariki nangue saami taƴƴoral heɓama lewru ndu dariki walla korka ko woni fof fof tawa nafilano Allah sa ɓamiri anniya o jamma nde nangue saami nde walla du faade e yoga e ley jamma o fof ɓamɗa anniya 10 heures en minuit en yaade regade fo yo anniya o jokka anniya o hono fuɗɗan hono ila puɗɗoɗe jamma jaati faya ko adoyi nde fajiri yettoto jaati eko ley oɗo wakkati fuu anniya no wawi fo anniya no wawi wadde ley muɗum joni ka gaɗen misal aɗa wonno e dawol a warti hono caggal isaye joni aya a heeɓi kabar wonde lewru korka darima hanne andanano ɗum fa tawi jamma woɗɗima kam caggal isaye ka fajiri yettaki ta fof hono ɗon en foof aɗa wawi ɓamde waman anniya tan jamil fedi isaye jaɓɓe awdu an yuqi'aha maa tulu'il fajiri ayi o yanna anniya o wondude ƴellitagol fajiri wonde korka fuɗɗete korka fuɗɗete jaati nde aɗa wawi fuɗɗude hono joka so aɗa war julde tan jaati ɓama anniya wakkati nde kabbirtande ɓama ko adi on ɗon wakkati ko adi wakkati salatu o wakkati mo hannde a neewi sen wakkati mo hannde anda jokka 3 heures en 4 heures en te wakkati salatu o yettaki salatu yetti ka fof wetti ayo jaati hannde ɗum hannde neewi ɗum hannde famama fa neewi sabi hannde heure ji ɗi no woodi programme aji koraka no woodi hannde o masalan
nangue ngue e walla wakkati hono salatu on naata hande o 5h28 Allah hande o samina e météo tan mbiya ɓe dokke programme korka ɓe dokkede fatima juuɗe mum ɗe kayan jama o eɓe teddini programme o saldu woturu ndu ɓe teddina saldu wondu ndu saldu ko korka fou yoppude ñamdu e ñamdu eɓe teddini ne ñamdude fuɗɗata nde kikiɗe nangue saami bama koye ɓadali mum on ɗon air biya ɗo e miñitaji mum e segonaji mum fe seconde goto yowtako ɓe tawi en korka ɗum kam so waɗi matama tan timmi homo a yiyan so hiiri guila mata kay mono fof andi bol muɗi e tari mum ɓurno jooɗi Allahu akbar an domi fa ndene waɗa kan an tacca yassalam yassalam ka wiyete weeti joppe ñamde joni ɓeeɗa ñamde kasi nena ƴi salatu hannde ko heewi fuu man wona horoɓe ɓe pummoɓe no ɗum ɓuuri hewde e jama o Allahu akbar ana yiiɗa jam sallam joppa ñamdu ko adi ko wonno sunnama ko yoppa ñamdu ko adi e wakkati salatu o ko ayaje deɓe e sappo jangguete e muɗum deɓe e sappo aya woɓɓe ñagal ɓuuri walla laaɓi sappo tawe a heñaki sanne sanne a taɗo hakkude tan tan ko ɓamata koode ana wara e moƴƴo yassalam yassalam nenno fanɗi fu joppa ñamdu ko adi wakkati salatu o min de sappo e joyi machallah hande wona 28 ayyo ana hante a yoppa ñamdu guila hono 5h50 tawa yoppi ñamdu 10 ka tawa yoppi ɗo famama no fewi nenno walla wondude e wakkati fajiri o ɗo wonde anniya o ko ɓamete e ley muɗum ayyo wala yadurru ma hadasa ba'daha min aklin aw shurbin aw jima'in annawm bonnata ko heyɗiti wondude e wakkati o caggal ɓami anniya o a tiliki ko waɗi ley hen ko heyɗiti hen so ñamdu so yardu so dental so ɗoyɗi bonata Allah jokka futuro wari wiyama lewru darima en jii lewru aya mi ɓami anniya min kam mi korowo janggo walla mi korowo lewru ndu hankasin ko waɗa caggal ɗum tanki hono anniya o ɓamama tilima o anniya ana heeƴa kam o anniya ana heeƴa machallah womoɗu ami ɓe jam fu uma anniya kesso masaba malik wi anniya goto e lewru timma yes anniya goto o du caggal anniya o ɓamama ɗo faami senne senne ko heeƴiri caggal anniya o so dental so ñamdu so yardu so ɗoyɗi ɗum bonnata anniya o famama jaati ɗo bonatede korka ma ko bonata sa a ñaami ko anniya o kone heddi falewru no waata Allahu akbar goto fo anniya o bonode mo wara halde ɗum nenno o wi ɗum ɗum bonnata anniya o nga waya durru rafuuha ɓamtude anniya o kan torra nde ɓamti anniya o hono wiide joni ka mi annino miɗo hoora mi kami gotti ɗum fofti hoorde ɗum no bona anniya o ɓanɗo anniya mi fofti hoorde ka fu ɗum anniya boni fuu ɗum boni ɗum ka fi leydine awna haaro so jamma so ñalawma nde ɓamde anniya gotti horde ka fu anniya o boni fay sa ñamala fay sa ñamala yaray boni so ɓen kadi ƴaɓɓade korka ñama yara ɗum ka mere so anniya wala son anen o wori nden no iwi hen fuu ɗum boni wa kadalika al igma'u wal junun moɗade e kanɗi gueɗe bonnoje anniya ɗe kalte saabi anniya yoga charɗiyeji korka jaati ka jonno gueɗe bonnoje ɗe hono sa hono anniya o so huncitima ayo walla hono gueɗe garta limtande en ɗo jaati bisimilla so ne huncitima boni sa so jomum moɗiki boni walla fekkorde fu ana wiya fekkorde wiya moɗi boni walla jununu kanɗi jomum hanɗi bomi anniya Allah woɗɗinen Allah muyi hakkille makko boni o hanti woɓe ɗum o fuuyi aywa anniya o boni jokka hakkille jomum anninoma korka walla ana ley korka hono ɗeɗo gueɗe gadi kewtimo jomum hono hunciti anniya o jokka yoppi korka walla moɗima en te anniya heddi jaati walla ka o moɗima walla fekkuri walla Allah muyi o hanti te anniya ko heddi te ɓanta anniya o fe kañ innati e makko ɗum woni anniya ka boni ɗum woni anniya ka boni somo wara kasi fuu o ɓamana anniya kesso goɗɗo kasi anniya no bona ka sarɗi wonende iza stamarra lil fajiri so kanɗi ɗi continue guila joom fa weetowi fa korka wakkati mo fuɗɗi naati han kas jaati on kadi naati hen ndem bonata ka so ɗum waɗay fo ñara fa summa awada ha kanƴi ɗi hunci anniya o walla du kanko jaati ko wi yoppi ko ɗo nimsi o warta hen kasi ko adi fajiri timmi anniya ona sella joka mi yi lewru a ɓami anniya korka fade futuro ɓettade a wi a an ka horta kasi anniya o kasa heyɗiti kasin jokka mi hoorat tan mi anni mi hoora ɗum anniya o heyɗiti kasi ayo nden kam o sella
nen kam o sello ha hon noon en paami wiide anniya o haala makko no heewi wonko faami makko seeɗa en jaani ɗiɗo ɓerde bisimilla ɗiɗo ɓerde woni rukunu ɗiɗo o nuygal ɗiɗoɓal korka ɗum woni huwal kaffu nantade ɗum nuygal ɗiɗoɓal emi koto korka jaati arabia yo nantade nantade o ɗo yo nuygal mum e feere mum eɗe korka gasi anniya o nuygal nantade o nantade o ɗum yo nuygal kasi nuygal kasi kañum nono ngal ɗo nuygal nantade o min ɗulo el fajiri lil ghurubi an umurin ashratin haalno min ɗon mobbo ɓamta nenno ko woni e nantade o de nantade o ɓamde gila nde nangue ngue gila nde fajiri o ƴellitine nangue fuɗɗede fajiri ƴellitiki tan gila nden fa nangue samowa jomum nanto iwde e kulle sappo o nanto e majje iwde e kulle sappo o rento e majje fof sen kaala ɗi fuu en kalan seeɗa seeɗa e majje arande hen fuu aljima o dental hono walla yaaɓeade nam joom suudu mum jottade joom suudu mum ɗum kayi o nanto iwde e muɗum mo damata o korɗo ɗum goo ele sappo ɗe nantata iwde e muɗum o a faami ɗum fotu so ɗum mayɗo so ɗum gurɗo li chaksin mo ɗiqin woni neɗɗo du a faami tawi ɗowtiɗo nenno so ɗum mayɗo so ɗum gurɗo noon fuu ɗum fotu peut mayɗo o renti e muɗum annata le korka boni ɗiɗoɓel mum ko nanto e muɗum ihrajul mani yaltude mani o tinno mani makko foti yalta fey so hoori o tinno ɗum ɗo aw masi walla masi bi muqaddimatil jima'i e aɗotoɗi jima o walaw nasran aw tafakkuran feeso daarande walla miijo feeso ɗum yaltini to fa in haraja yani ahaduhuma bi nafsihi ka so yaltiri hoore muɗum aw haraja bi lazzatin gayri mu'tadatin walla yaltini e dakam ɗam woowaka fala tubdilu sawm bonata ka so yaltiri dakam woowa ɗam so daarande noon so miijo noon fukata makko boni sabi a korɗo noon hoɗum jiɗma e natude miijade rewɓe walla miijade worɓe hitiniɓe acca hakke faadani ko yaltema sa korɗo hoɗum jiɗma ɗum sa korɗo jiɗma e darde debbo jannde fa juppoɗa hoɗum jiɗma ɗum accano hakke jafoɗo sere haalte wajibi kina laɓɓine aɗa andi imamul ghazali rahimahullah o haali dewtere makko ihya ulumiddin o wi toon hooroɓe groupe aji tati hunaka sawmul am hunaka sawmul khas o hunaka sawmul khasul khas mobbo haalnumin ɗum imamul ghazali o fecci hoorɓe ɓe groupe aji tati groupe arnejo o hoorɓe ɓe pecce tati ɗum imam ghazali rahimahullah fecci hoorɓe pecce tati bisimilla o wi feccede arandere nde ɗum woni sawmul am korka kuuɓuka ɗum woni mi ñamata mi yarata fa nangue sama mi ñamata mi yarata ko joom suudu am fa nangue sama jama hoori mi hoora ka nafata allahu akbar ka nafata nen mono fo tinno fo tawele o groupe fa keɓa nafa sina natale groupe ɗiɗo ɓo ɗum woni sawmul khas korka kertika ɗum woni sa hoori fuu guite maɗa e koora sa hoori noppi maɗi koora sa hoori hunduko ma ko hoora sa hoori kine maɗa e koora iwde urnade urdiji karmuɗi a korɗo debbo fuu ƴaɓɓiɗo gorko fuu ƴaɓɓiɗo aɗa fooɗa hendu parfait ngaji mum uddi letkoroji muɗum a korɗo mbiɗa mobbo ɗum nana tiiɗe seeɗa de ayyo ha netoɗa hen jokka fata muraɗani muraɗani anabi sa sallam no haaldino sallam wi annasratul ula laka wa sani aleyka hande rewɓe ɓe allah eɓe cuuroɓe taaroɓe keɗo ɓe golle suuɗi ɓe mbi min gatta ɓe jalti sella eɓe tarti kasiyata ariyat ko e becce fuu sella woni nen noon jiɗɗa mbayɗa yiya sabu uddiguitema samal défonce hono gatta a yiyat ni no ka joni hono gatta anabi sallam udda guitema annasratul ula laka wotema caami hunde a yii ɗum junubu fof wala e ma a ɓantigui darɗe ma junubu fof wala e ma ɗum ka ndenago ana woodi allah a yii a yii heddi fa kufnema sama allah danni en sare mum a ɗum ka junubu a heɓan junubu famama nen noon sa hoori guite maɗa e koora koyɗe maɗa e koora juuɗe maɗa e koora
woɓɓe so wori fof yiyama koen culta waɗa ya lerole suudu so leri ko ƴewata film ngaji laaliɗi musique ngaji gaaci ɗi ƴewata omo ƴaɓɓina ñalawma o wi mi ƴaɓɓina ñalawma o ƴaɗi de foyde fo yeggita ka wana korka sa hoori yamite tafsir anto yakketinoɗa watti radio maɗa qur'ana kasite yimuna jangga heetina piñalte waji ɗum kalde kettinoɗa ɗi bandu men ɗum nafata nen noon sa hoori ɗi fof kora o wi o ana jogui baraji kan nafa groupe ɗiɗo ɓo kan nafa groupe tataɓo o hasul has ko ɗum firti ɗum woni hertiɓe de woɓɓe kertanama le maɓɓe kasi suttaɓe de woɓɓe cuttama toon kasi joni ɓen ɓuuri fuu subtaɓe ayyo ɓen ɗon goni sa hoori fuu ɓernde ma nde jaati hoora allahu akbar ɓernde nde hoore muɗum hoora ɓe ɓuuri fuu allah watten le oɗo groupe amin ya allah amin ya allah nenno ɗum ko wi so jomum tawa so darande noon so miijo noon so mani yaltiri gammari ɗum korka makko boni ka so yaltiri e hunde ko wona aada bowaɗo walla yaltiri hoore mum tan koni fof oɗay yaltiri hoore mum ni noon ɗum ka bonɗa korka ma hono hoyttade en leydi ko ɗani ko hoytti ayyo ɗum wala ko oɗe joni fof waɗa foni waɗama lototo timmo henno juldeji makko allahu akbar ayo jaade tatoɓel ko jomum nandoto e muɗum ikrajul qayi yaltinde hono korka ka yaltinde hono ɗumani e tourre ɗum ɗon dow o rento e majjum nga fa in haraja bi nafsihi fala yaduru so tourre yaltiri hoore muɗum ɗum wala ko tarata kaw muro tunna hoore makko o rento e o nanto iwde ɗum ɗum ɗo ka fuu e ley kaffu o nantade o woni jaa kulle sappo jomum nanto e muɗum kulle sappo nde on tata ɓerde nanta iwde kaffu o e hono qayi o ɗon tata ɓerde kono haraja bi nafsihi fala yaduru so yaltiri hoore muɗum probléme alay ka so yaltiri hoore mum so wala ko soƴƴi probléme walay wa illa fa alayhi l qada o wi ka so wonko soƴƴi jomdina laata jomden laatode so tuuɗi soƴƴiti kasi jomden tawe kasi wala ko soƴƴi o wi ɗum kan jomdi wala nayi ɓel ko o renjoto e muɗum wusulu ma'i'in min sharabin wa duhunin wa nahwihima lil halqi wa in lam yasil lil ma'idati yottade hunde ndiyamenkore kala hunde laati hunde ndiyamenkore hunde yoyre ndiyam noon so yottiki soko yarete noon soko o wujete noon soko goɗɗum kasi ko wona ɗum so yottiki lil halqi wonande le koñolol to fe so yottaki hono fulkuru walla tektiru so yottaki toon korkana bon kala hunde ndiyamere e joni somi faami hono e ley hono ñoyle korka anniya o a haali ɗum kañum e kaffu o joni ko ɗum woni nantade o nden ɗum ɗo woni ko kala kono bonna korka yani maddiyan wa manawiyan woɗɗitade ɗe gueɗe fof nden no mo rentaki ɗe fof a fecci no mbiɗa cheikh al ghazali wini rahimahullah ana wayi mo rentata ko e ɗeɗo gueɗe nden no sawmul amu jomum ana wawi tawede e muɗum ɗum ka tan e dolde wodam Allah danne en sarri ɗum mo rentima ɗeetu bonnoje ɗe ɗum ɗum wiyete sawmul khas ɓe ka ana jogui ko samtino feewi ɓurɓe ɓen fuu rentade e nder korka ɗum woni khasul khas o nam e fay joni jehenne e ñuyle korka ɗum ruknuji muɗum inchallah wonko pamɗe joni e nantagol ngol woni nantade iwde e korka o wonko paame ley korɗo walla ko nantoto iwde e muɗum ko ɗo fama noon fewi so tawama toɓɓere wonde ana toon fay joni e gueɗe ñuyle korka non fotema yatto en kaali hono jokka hono fadlu sawm mbiɗen ɓuure korka en kaali ɓuure sawm jaati ɓuure sawm bon ɓuure ɗe en cuuɓi en seeɗa ɓuure ɗe ana keewi arande hen fof attaqwa kullel allah korka na hokka ɓi adama hulde allah subhanahu wa taala sabi allah subhanahu wa taala o wi ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun o wi hey mono onon huloɓe allah ɓe korka wajimbinama e dow moɗon honono ka wajimbinira e dow yimɓe artiɓe on ɓe min no laallakum tattaquna so on koori fuu wormono kulyon allah
no korka ka wala e tomotor Muhammad nde tan fuɗɗi sallallahu alaihi wasallam ɗum eɗen paama ɗum nde aya o ɓe fuɗɓe korti ana ba ɓe fof Allahu akbar moni kama korka kana wate moni fu korka mun wonno wayi ko wana hono ko meɗen kon ɗum kana woodi kam moni fu korka fu kama korka mum Allahu akbar yo jaati nden no kulul Allah ana jeeya e ɓure korka jaati han kadi kulul Allah Allah subhanahu wa ta'ala wi so on koori fu won kulana Allah wormano kulana Allah wormano kono mum yo peut-être yama nde kulonno jaati peut-être o kono mum an laato laattako ka imamu ibnu abbas turjumanul qur'an kanko wiina Allah ne waɗa qur'an fu li tahqiqi haqiqa no soni o waɗi hono Allah wino tan on keɓan kulol Allah Allahu akbar kaso on gaɗano Allah wino kulol Allah heɓatake nden korka so warama no Allah wi ni tan a heɓan kulol Allah heɓete kaso warraka noon heɓatake wiyama koora wiyama nantoɗa foti ƴeewa haramu foti kinnoɗa haramu hunduko ma hoora guite ma koora a korɗo a ñallanɗa ño'a yimɓe ɗo hutta yimɓe ɗo ñama tew yimɓe a korɗo mbiɗa kulol Allah ko heɓaka hen ne ɗum e maɗa amuni ko yalti walla e jumuni ko yalti sa rentiki e majjum fuu kono kulol Allah mbiyagol ngol ngol heɓete ka sa ɓama lawol majjum a ɗum heɓatake nene ken dentoɗa kulol Allah ne heeɓe ili korka ɗum ne jeeya fayda arande e hono e ɓuure korka ka bisimilla fayda ɗiɗo ɓo ashifa'u safare cellal jokka cellal ayyo korka yo cellal no annabi sallallahu alaihi wasallam wiide hadisa yoge e mawdi ba e mbi ɗum wona hadisa ka hadisa o walaw kana da'ifan fi lafzihi wa matnihi sahihan yani fi mana jaati omo selli e lafdu makko omo selli e mana makko koro makko ono selli alayhi salam wi suumu tasihu koore on cellal korka dun ana sabibina cellal wa qarrarahu yani atibau l alam mawɗo ɓe aduna cellini tabintini hono korka ono ko cellal accake ɗo wonko miccintini kam seeɗa bisimilla eɗen jiya yimɓe yoga mbiya kañum ñamata walla ɓusti ñamdu eɓe mbiya ɗum régime docteur e mbiya ɓe ɓuyta ñamdu yallane ɗum korka ñemtini naw min asom allahu noon e korka tan noon allahu akbar aɗa jomum ñambo haari tan ɓellere nde heewa ƴiƴam ɗam jeeƴam voilà ɗum dawn kay aya ndeman mum tan heewata lebbi 12 aɗa jooɗi a ñama kulle kecce aɗa ñamata jamma ila ñalama ñaman tan nden wajibi a ñawan ɗum ɗo dewal Allah lewru wotoru keɓa kulol Allah keɓa cellal keɓa cellal allahu akbar ayyo o Allah hokkima bonus lebbi 12 il faut a ñammo yassalam yassalam lewru wotoru wiya ka ñamata koy fota ñama ñalawma tan wiya jamma ñama ko muyiɗa fof allahu akbar fota ñama ñalawma tan wona ko wiya hakke heure seeɗa kala tabintinama yiyama kala kewɗo koraka taw ne heewi cellal allahu akbar ñawji kewɗi keɓatama heewɓe jaati ande docteur no wiya foti hoore jaati hoore tan sella yiya ñaw mum fof samti allahu akbar ayyo fey sa docteur haali en katta docteur haali kawa Allah hollan ɓe yo ɓi adama noon ɓi adama ko hiɓɓi fof ana woofa sikke wala hen ayyo jaati nenno korkan samino cellal waɗi hadisa e suumu tasihu mi foti hadisa foti o sella kono makko no selli e korka kasi tataɓe ɗo nafa di korka ikhraju sadaka ana ekkintina neɗɗo ittude sadaka korka na waɗa ɗum bisimilla masalan joni gayno ko wiyan so korka wari sukkaraji modibaɓe an dokke almameɓe an dokke talke an dokke talka mo jiiɗa fakka ɗum kilo sukara tewi ɗo korka ɗum wona jeeya sadakaji esiraɓe ɗo ana esiraɓe no sanne ɗum ɗo eɗen mbaso esiraɓe sanne bisimilla eɗen mbaso du rewɓe men e ɓiɓɓe rewɓe a gaɗa hakkille sanne bisimilla ɓe anda hunde yo teddengal warra wona wajibi allahu akbar a yiyan joni guila haɓɓo mum fuɗɗi guila joni haɓo jaati fuɗɗi guila joni bisimilla sukara baba mo yahde haalno fuɗɗi gongede guila joni sukara baba mo yaha guila joni fuɗɗi haalede allahu akbar hande wa noga enayi bon sa muy guila joni aɗa wi guila joni hande korka jaati hande go korka gonɗi ay bisimilla donc a wiide guila ñande noga enede guila ñande munde fuɗɗi gila nogas e lewru yawa lewru yawa jama guille puɗɗata wiide ko sukara abba faaba janimi sa ko sukara abba mo yaha mi witta mi ɗumi jawo wona ɗum korka warrade wona korka warrade yimɓe isra waɗa ɓeydu an korka mawɗo o neɗɗo ɓamɗo ɓiyaka ɓuytanima sal
sikke wala hen ñalande gonɗe mum hannde ɗum ka sikke nden noon so Allah hokkima an itteɗo mawɗo o an ɓuuri jogade moyen an jaadi hani hokkude en sukar ayo Allah gaɗɗo hakkille de ayo an mo jogiiɗo mo ɓiyum ode jaɗa hani hokkude kam sukar saɗa jogii moyen saɗa jogii bawɗe a jaɗa hani wadde ɗum bisimilla mabba ɗo famama no feewi ndenno du ana jeeya ɓuure korka hono ittude sadakaji ana ekkintina neɗɗo ittude sadakaji machallah dan tan ko mo jiiɗa ayyo dokka ɗum sadaka annabi sallah sallam wi sa tacci neɗɗo korka a heɓan baraji korka makko ka te wala ko ɓuyti e ko makko ko allahu akbar allah no ɗi ɗum foti jaaren kananke tan wawi wadde ɗum mo Allah tagi fof no wawi hono ɗum no wori talka no wawi wadde ɗum ana wawi sen bisimilla feejo tamarore ittuɗa a feeti tamaro mo ɓuuri sappo tan tamrore wotere a witi wotere okki nan okki goɗɗo wotere wona feccine ittaqillah wala bi shiqqi tamrin tan wi peccande fay so ɗo feccere tamro wona fay wotere wona fay hiɓe pecca tan mbiya nan taƴiɗo korka so nani go taƴi korka makko tim ko hoori ko baraji mum kiɓɓo a hokkam tawi ko makko ɗum ɓuyda e kanko to so mi coɗa jiisuma ɓuuɗi joyi coɗa ko sappo dokka o jiyande o jara goten machallah ayi haɓɓaki defude cofe ɓutte e kulleje ene mi joni ɓuuɗi ɓeydu ɓe anda faabade talaka ɓuuri faabade kananke en jiyan so esiraɓe e wayraɓe en gaɗan pureji ɓutti cofeje e tewuji machallah ɗum naɓete ɓe naɓe naɓe misirto mboyri e kankali ba naɓe toon du cofe e machallah mabba hammadou ɗo famama ayo e fay joni e ley ɓuure korka gonɗen e muɗum a hollitti ana jeeya ɓuure korka kulol Allah saabi korka ana sabimbina kulol Allah ana jeeya ɓuure korka ɗum ana hokka cellal ndenno ana jeeya hen ɗum ekkintinde neɗɗo ittude sadaka nayoɓel ngel woni ihraju zaka ana ekkintina ittude zakka machallah aɗa woodi yimɓe hertiɓe an toon zakka mum en fou ndoman fa lewru korka aɗa andi jakka haɓɓaki e lewru woto leytande wona kala han tan ɗum wona nduɗo lewru wona enen tan gaɗi koye men ɗeeri fuyede haram en to kadi wona wajibi jawdi ma ndi a heeɓidi wakkati a momti fa yiiti hon nden a ñaama ali a waɗa e hunde fof wajibi itta zakka soni filtini hitande tan itta zakka so korka keɓɗani fa korka warti walla so ɗum yaaba fa yawa warti jokka lewru ndo ndu keɓɗa e muɗum fof fa so wartoyi tan a ittan zakka ana waydi waɗa fa ƴaɓɓo seeɗa ndoma korka zakka ma haytiri gila hedde haram en to ndoma fa korka probléme ko waɗa itta nenno ittiri zakka zakka ono jeeyan kadi ndu zakatal fitiri sunnatun wajiba yani faradaha rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ala hadihi l umma yo zakka parriɗo no e tomatare ɗum woni zakatul fitiri o sa ekkitikima tan a ekkitiki ittude zakka allah ndenno korka dun ana jeeya ɓuure muɗum ana ekkintini neɗɗo ittude zakka jamil korka du ana jeeya ɓuure mum kasin jowɓel assabru ala tahammulil mashaqqati sawrare e dow ƴemtude caɗele allahu akbar korka ne ekkitini neɗɗo ɗum sabi a yolban a ɗomɗan a tampan ka muñan gueɗe joom fa nage sam ekkitinte ɗum allahu akbar a wawa muñude caɗele huɓuɗa ɗomka e yolbere nawde ka muñan allahu akbar ekkitini neɗɗo sawrare ɗum jowɓel jeegoɓel korka ne ekkitini neɗɗo andude alhaali talka en a andan jakatega talka en ɓe e golle mawɗo ɓe goɗi mi famal ɗon seeɗa korka na sambina fa neɗɗo anda wiide yani tashur bi halati l fuqara a matan alhaali talka en a andan no ɓe gordi a andan no ɓe gurdi so andi fo a anda ko bone no woodi so jogi kalis anda helɓe no woodi fi a anda jaati neɗɗo wala ko ñaama lafata sabi an jogui anda feetu nden no ɗum sabimbina hono joguiɓe ɓe anda no alhaali ɓe jogaki ɓe gordi allahu akbar miskineɓe talkeɓe fo anda no ɓe gordi sabi ñalle hiiri o ñamani o matan yolɓe anda a jaga wonko woni toon ko allahu akbar
kanko no hirande makko mankali mo wattare makko fay hunde anda lawa ko waɗi hay batte ɗum korka n sabi non Allah ɗum jeeya faydaji e korka a jeeya hen kasin an nawafilu ekkintinde neɗɗo naafila aɗa woodi yimɓe attention a farilla o julda feeta kaare kasi farilla tan julda timmi ka kotan samina jomum ekkito naafila jamma fo juula raka e 10 e jeɗɗi famɗi ka fo juulan sappo ɗe ka Allahu akbar korka ekkitinde neɗɗo ɗum ekkitoɗo naafila ɗum no jeeya faydaji korka jeeya hen kasin du qira'atul qur'an wastima'u tafasir Allah janngude qur'an e hettinade tafsir uji korka na ekkintinana yimɓe ɗum sabi tan ley mitiɗa ɗef tafsir no woodi ñande fof ana jeeya programme kana gañi Pinal TV waɗi tafsir uji fantima tafsir jaɓoto e télé o nenno ana ekkitinen ɗum andi jangde qur'an annabi sallallahu alaihi wasallam ana jeeya sunna makko lewru korga fof o jippinande wotere Allahu akbar ɗum kadari sunna jaati en fuɗen kane waɗi ɗum kala bawɗo janngude qur'ana so tiima jannga walla dursito jippina e ley naafila e walla so goɗɗum ana yiɗa sunna tekkuɗo e maɗa korka ka jippinande wotere jannga golli ɗum fa ila puɗɗode gila bakara gila mimsani fa wannasi tinɗa hajuji ana kewi tiiɗa fe programme tan sa muy waɗe newri fou hisba goto caggal fajiri juulama hisba goto caggal futoro ni foti sa muy sa woɗɗiki ɓeyda seeɗa seeɗa kono ka wonno war fo laatu noga e jeena ɓeydan sunnaji ɗiɗi a yettuno denno mo wawi janngude hisbaji ɗiɗi ñande fou hisbaji ɗi ɗo korka timmata tawan fuuta yettini ɓeyda hen seeɗa seeɗa Allah fa usnare Allah fa ɗum woni de liddoafai wonde enen lowɓe wona al aqwiya ɗe wona yakowɓe ɓe lowɓe ɗon jippinande wotere annabi sallah sallam jippinande wotere hitande fof koraka caggal ɗum o waɗi hoda hitande o jippo hitande o mayata nde o jippini laabi ɗiɗi ele koraka laabi ɗiɗi nenno e imamuna Shafi'i rahimahullah sa ƴeewi o le korka o jippinan laabi malle hemre laabi 60 imamu Shafi'i aɗa o jippinan jamma o jippinan ñalawma tiiɗa fe ceerno a gaɗa programme men tan so ni ƴeewi ko gaccanam le WhatsApp ko le Facebook ko le internet ko sawki ɗum guɗana fayam wakkatu tan ndenata wakkati tan ndenata juuldamo le juuɗe joyɗe fajiri dan ko jannguɗa seli fana ley hen lasara ley hen heeɓi temps perwuɗo ley hen jamma yogade ana heeɓo o jippinan jamma o jippinan ñalawma nde nannomi ka haala nde mi nani kani hawɗini kam sanne kina jimi gal mi yiiri guite am ɗiɗi moba min goto ana wonno Maroc to mbiyano Cheikh Awnu Zawi les émission men muudi baɓe wa imam en formaɓe Maroc ɓe ana kewɗi he ɓe fof ɓe andi Awnu Zawi lamda goɗɗo ƴaw wala fof ma andama to Cheikh Awnu Zawi o winde o jokkole no jippinan qur'an le korka laabi 50 o jippinan jamma o jippinan ñalawma hono makko ni woode qur'an andi kide mum mi yiya en so ni o fuɗɗi haalde ma anda fof mbiyata qur'an ka min mbiyatan qur'an yamshi alal ard Allah yo Allah newnane en ɗum mobbo amin amin imamu Maliki jippinan qur'ana le korka laabi 30 ñande fof jippinande wotere imam Maliki goto goto ɗum walda e dewe ɗe ɓe gattaɓe jangguino sikke wala hen ɓe ka wakkatuji mumen fuu ko nanga fuu ko waɗi oppique nde noon janggel ɓuuro anele korka fa heewa ana ekkiti neɗɗo ɗum ɗon bisimilla korka kasin ana ekkiti neɗɗo salatul jamaa julde jama ana ekkintinan neɗɗo juldude yimɓe julde jama julde yimɓe julde jama sabi jama fu jomum yan juulowa saafo o tiro jokkina hen naafila caggal jama so miside soɗe galle fu waɗan jama darti mobma wara julnide galle ɓacciɗɗi fu gara o ñëw latto jama sikki wala ana ekkiti neɗɗo juldude e jama so kawni tongode nde fu joƴƴini tan korka de asiyamu dawratun tadribiyatun lil insan ko ɗum firti korka yo wakkati noon ekkitagol dewal Allah wonande ɓinguel adama yudarribul insan watte formé
formete ana wi korka jokka heblete hono wallete fewnoma fa hono laminoɗa dewe Allah gaɗa ɗum fa gasa wala ɗum gaɗa ɗum fa gasa sabi ko limtuɗa ɗo ko fuu yo dewe Allah fuu dewe Allah le korka a waɗi ɗum le balɗe capantati muradu ni ɓe korka timmi keddoraɗa noon ayyo assalam ɓe mbiɗi ko won tago ma so korka ka nanggama de so korka timmi fuu min ƴewan hono gaɗa le korka ana hejjina heddaki sono heddi fey 50% korka ma naja a yisi jokka hono korka darima neɗɗo fuɗɗi horde hono gueɗe limtuɗa ɗeɗo fuu neɗɗo reeniɗe hono ittugol sadaka en ittude jakka en sawrade en hono muñal en jokkude naafilaji en janngude qur'an en julde jama en neɗɗo reeni ɗeɗo gueɗe fa korka timmi ayo korka timmi jomum heddima jokkitade hen guiddu bawɗe muɗum fay so ɗum fotali guiddu ko waɗanno ley korka ko somo heddi jokkitade e ɗum tan ana holla korka makko kaka ka nafi ka gasi allahu akbar wonko min jeta e ley gelle ɗe ana hawni seeɗa de so korka darima joni jammaji adal ɗi miside ka sa yaha lawtan a heɓata ɗon daroɗa jama anni heewi paale fay so ɗum ley galleji ka ɗo yata fa korka woɗɗoyo a tawan ɗum fuu ɗum ɓustima ɓe ka ndentali ka timma de ndentali aywa eɗen ñaago Allah no mbiruɗa ni so en gaɗi ɗum yo Allah faabo en jokkitinde ɗum ya rabbal alamin bisimilla ceerno fa joni so tawa mon ko heddi e toɓɓe ɓe yimɓe mbiɗa joni ɓe paamay ni so ɓe paami fof ɓe gattano kono ka ɗum sessalami balɗe a sappo araneje ɗe yo hinne Allah sappo ɗiɗo ɓe ɗe yo yaafa tatoɓe ɗe ko rimɗugol iwde e yiite wa kana nabi sallah sallama ida dakhala al ashru l awakhiri min ramadana shadda mi isara wa ayqaza ahla ko ɗum firti mabbo nde kono ka wari fa timmade balɗe sappo titoroɗe ɗe sallah sallama o humitoto o immina koreji makko imen juuɗe o humitoto o imminan koreji makko ɗi ɓe immo ɓe juuɗa holi ndin fuu ɓuri soobade omo waɗa du ko wiyete itikaf o wali to miside fi fa ɓeyte juuɗe o waɗa wadda yoga reɓe makko fa o maayi aicha ana gaɗa itikaf caggal makko nden no wayi enen alhaali meɗen wortodiri de wortodiri enen koye gaɗiɗo aksu nden gaɗiɗo aksu sappo adal ɗe tinnoɗenne nden jamma ɓuuri fuhuyde nden ana ɓeydo yaade fof eɗe ɓeydo yaadude caggal jaade fof ɓeydo yaade caggal nden mo yiɗi ñemtide nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam jokka omo haalda mo holli wakkati minta joyedi eyi a tinnoto sa tinnima ila puɗɗode jokka korka ne ya fof aɗa ɓeydo humade saabi no mbiruɗa joni nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam sappo cakkite ɗe o ɓuuri futtinnade ɓuuri futtinnade o ɓeydan kumol o findina koreji makko o findina koreji makko heeɗiɓe ana paama eɗen mbiya yo Allah faaba en fay joni amin amin bisimilla so won toɓɓere heddinde e ley won toɓɓere heddinde tan en mbi charɗiji korka korka jogui charɗi tati en kalda no yawiri bisimilla charɗi arandejo o charɗiji wajiba ko charɗi wajibagol ngol charɗi tati an ley mum kañum bisimilla arande fou mbaali kako ɗiɗo ɓel wawde korka tato ɓel wakkati korka o ka naata sa wona baaliki korka wona wajibi e maɗa sa a wawa gammari ñaw walla nayewako korka wajibatako e ma so wakkati yottaki wajibatako allahu akbar e mobbo toɓɓere wotere ando hono ɗum mbiɗa so jomum wala baaliki korka wajibatako e muɗum baaliki ne hoɗum firti saabi eɗen jiiya yoga e jokolɓe ana mbiya kañum e ɓamali tafon walla yoga ɓiɓɓe rew mbiya kañum e ɓamaka tafon baaliki one yalla maale ana joguina walla hono hen baaliki ne jogui maale ana jogui chartiji bisimilla baaliki o ananayi wako foti a duuɓi jeenayyi walla foti a duuɓi sappo e ɗiɗi so tagguman so hiɓɓi tan a baaliki so debbo ana yumma fof on gotu sa gorko ana bamma fof on gotu bisimilla joni on keccuɗo goɗɗo so debbo noon enɗi muɗum yalta yiita hayla muɗum terɗe mum ɗe ɗe ɗaata laatiki baaliki so korka waɗi tan wajibi tan wajibiki ma bisimilla so gorko noon lelo jamma hoytto so mani yalti muɗum debbo gorko fof ndentoto debbo ɗo an tawiɗe ɗum walla yiya waare muɗum yalti walla leeɓi aadaji yalti dande mum tekki laatiki baaliki mobbo a weltanama sanne
ƴeewoɓe TV Pinal ceerno meɗen Cheikh Hammadou Oumar Sall imam yewtani en ɗeɗo toɓɓe ɗuni ɓuure korka e kiitidi mum e sarɗiyeji muɗum a salminama sanne eɗen mbiya yo Allah hokku en timminde korka ka dow e jaam yo Allah faaba nden no so Allah jaaɓi ɗeɗo jewte ana jokki e TV Pinal inchallah e fayade korka timma Mobbo Hammadou a salminama no feewi yo Allah holli en wakkatu goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين